بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إن بحديث النبي صلى الله عليه وسلم إن بباب التعاون على البر والتقوى باب والولو ترغو دو مبودينغا بكل الله جنيدو باب والولو ترغو بمبودينغا دو كل الله جنيدو enen diina meɗen islam ɗum diina wallotirgo dow hayru. yimɓe sina ɓe ngeeɗa ngendam jam'are ɓe jam'are enen ɓe mballotira dow hayrunga duniya ɓe dow hayrunga alakhira fuu ɓe mballotira e noon man bo ɓe mballotiran bo dow takwa dow hulgo allah. enen birma kanjum man wiyete hayru, huugo boɗɗum, huugo ko laati maslaha, ɓe mballotira dow majum. takwa bo accugo kalluɗum man bo ɓe mballotira dow accugo latti ɗum kalluɗum dikkinan ɗum allah jeniɗum. qala allahu taala wa ta'awanu ala albirri wattaqwa. allah jeniɗo wi o umran ummatore nde fuu maare o wi wa ta'awanu ala albirri wattaqwa, mballotire dow mboɗenga, mballotire bo dow rentago yeddugo allah jeniɗo. eɗen birma kanjum man wiyete huugo ko laati hayru, huugo ko laati maslaha, huugo ko laati boɗɗum. takwa bo kanjum man wiyete accugo kalluɗum, accugo gedde, accugo ko torrata. allah jeniɗo umri ummatore nde wallotira ha dow majum, nde wallotira ha dow majum. enen kam ase ayare man nde ewnoto ummatore ha ko wiyete al amalul jama'i, kuugal jam'are ta ummatore lutta ɗo huwa feere mum. ɗum kam ɗum gasnata maslahaji diina mawɗi, ɗum gasnata bo maslahaji dunya mawɗi. yimɓe ɓe mbawata ɓe gasna maslahaji maɓɓe ɗi dunya lattiɗi mawɗi sey to ɓe mballotira. de ko ɓe mballotira bo sey ɓe narra, sey ɓe kawta hoore, nden ɓaawo man wallotirgo waroya. e nden to noon man waɗi nden man wiyete ɓe mbawan ɓe gasna maslahaji maɓɓe ɗi dunya mawɗi. e noon man bo ɓe mbawata ɓe gasna maslahaji maɓɓe ɗi diina lattiɗi mawɗi bo ɗo man bo sey to ɓe kawti noon, sey to ɓe mballotiri. e nden ko goɗɗo goto waɗata noon kam bote majum lattoto pamarum foroy. to en daari gal maslaha diina ma tawen kuwanoɓe diina fotan ɓe laati ɓe modiɓɓe, ɓe kuwanan diina ɓe ande maɓɓe, ɓe kuwanan diina ɓe daranago da'awa ewno ummatore gal allah jeniɗo. to ɓe lutti goto ɗum woodi bote, amma bote man luttan pamaro. to ñande ɓe kawti ɓe organisake, ɓe carwotiran, ɓe canjidiran rayuji, e nden ɓe cendan kuuɗe, moye fuu hani darorogal ɗo to noon man waɗoy kuugal man tammi yaago yeeso jamu, ummatore tammi nafitorago be majum jamu. enen ɗum laato ɗum wallotirgo dow mboɗenga be kuɗol allah ceni. walliranɓe diina be jawdi mum bo noon to lattake wallinde diina man ɗo ɗum goɗɗo goto moye fuu laara ɗum kandu ɗum waɗa, o bo laara ɗum kandu ɗum waɗa, o bo laara ɗum kandu ɗum waɗa. ɗum maran bote. amma to ñande ummatore man ɗo nde tamotiran, nde moftidira, nde waɗa to association ji nandata be majum, mara organisation, e nden ɓe mara entrée ji, latto moye pat participant jawmu sembe ma hokkan ko yaɗata be sembe mum, tampa sembejo ma hokkan pamarum muɗum. e nden ɗum mofto, ɗum warta ɗum jawdi ɗuɗndi, e nden be majum ɓe ndara hajeji diina, ɗum huwana diina. bote man latto ɓuran mawnugo, bote majum latto ɓuran mawnugo. e nden ɗum fuu man ɗo diina ɗo tefa ɗum. ngam man ɗum nastan nder ko allah jeniɗo wi wa ta'awanu alal birri wattaqwa, mballotire dow mboɗenga, mballotire bo dow kuɗol allah jeniɗo. enen la shakka ɗum sifa ka ummatore wondayi be muɗum ha ɓurnal yakeji muɗum fuu. ummatore kuuɗe muɗum fuu ɗon latto ɗum kuuɗe goto noon, individuel jum noon. amma ha latto ɗum kuugal jam'are kam ummatore men wala culture man ummoraki be majum. amma bo ɗum jusɓu ha diina meɗen ɗon ewnoro en ha majum.
enden soyde margo ɗum man bo ɗo waɗi en tampuɓe foroy ɗo waɗi en tampuɓe ha diina men ɗo waɗi en tampuɓe ha dunya meɗen enden be majum ummatore sina numa dow majum sina huwa ha dow majum heɓa yettoyo ha majum wa qala ta'ala wal asri innal insana lafi khusr enon Allah ceniɗo o wi o hunori be wakkati hunori be zamanu nden zamanu ɗum kanjum man wiyete wakkati Allah hunori be majum ngam zamanu ɗum ɗum mawɗum jamu kala ko ɓi adama huwata fuu zamanu ɗum kañum ambalata kuugal ɓi adama wiyete ambalage kuugal ɓi adama dole sina zamanu ɗo tarimo o huwa e ngam man Allah hunori be zamanu man ngam ha yejjitina hakkiloji ha darja majum ɗum waɗa julɗo ɗum o cuklantoɗo be tan mako be wakkati mako o halkata wakkati mako mere noon ha ko nafata wakkati ɗum o hokka ɗum valeur hokka ɗum qima o firlita ɗum ha ko nafata mo ha dunya mako malla ha ko nafata mo ha diina mako nden man wiyete wakkati man o botorake be mum amma to o firliti ɗum na ha ɗum ɗo kam wakkati man ɗum warti ɗum asar mere ngam man Allah ceniɗo o hunori be zamanu man o wi innal insana lafi khusr kala ɓi adama pat oɗon nder asar kala ɓi adama fuu oɗon nder asar ha wakkati mako man nga o firlititta man nga ɗum asar ha mako ngendam mako man ɗum asar ha mako e nden ɓi adama pat oɗon nder asar illa allazina amanu wa amilu salihat Allah ceniɗo o wolwanan asar nga alakhira Allah ceniɗo kam dunya ɗon alakhira ɗum wiyete ɓuran ɗum mawnugo dunya kam waɗama ngam alakhira huwane dunya kam waɗama ngam ɗum wakkatiyel pamarel ngel alakhira huwante ha muɗum enen ko goɗɗo heɓi ha dunya man fuu to ñande o asri alakhira kam oɗon ha asar man noon dunya kam waɗaka ngam hoore mum innama waɗama ngam latto kañum man ɗum wasila nder wasilaji heɓnuko alakhira e ngam man Allah o yewtanan asar nga alakhira o wi ɓi adama fuu oɗon her asar nga alakhira illa allazina amanu Allah wi sey ɓen mumini en nuɗɗinɓe nen to ɓe ngari her dunya ɗo kamɓe man ɓe diskama ɓe nuɗɗini kala ko nuɗɗingo ɗum laati wajibi fuu nder hoorejum man dangrange silama latiɗe jeegoɗe nuɗɗingo Allah jeniɗo ɓe malaika en ɓe defte ɓe nelaɓe ɓe ñalade ragarere ɓe hoddirore nden ɗum man kanjum man wiyete mawdirajum pilier ko nuɗɗinte nden ɗum man ɓe latto ɓe ngoodi ɗum e noon man bo wa amilu salihat eɓe latti bo ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe wakkatiji maɓɓe man ngendam maɓɓe man ɓe ngaɗi ɗum boroji cawananɗiɓe kuuɗe boɗɗe kuuɗe hayru kañum man wiyete dewe gerdinanɗe Allah ceniɗo e nden bo kuuɗe man bo Allah tindini seyɗe laatoɗe boɗɗe na kuuɗe tan kuugal to ha latto boɗgal bo sey ngal mara anniya laaɓka goɗɗo kuugal mako man latto Allah tan o nufi be magal e sey ngal yaada bo be sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallama ngal hisa latta goɗum bid'a innama ngal latto diina umru ɗum diina tefɗum bana magal waɗe nden ngal lattoto kuugal boɗgal e nden Allah wi tataɓol bo wa tawasaw bil haq ɓe gassotiri bo dow gonga nden ɓe gassotiri dow gonga man ɗo kanjum wan wiyete ɓe ballotiri dow hayru ɓe ballotiri ha ngendam maɓɓe man ɗo dow ko laati hayru e nden woɗɓe maɓɓe umran woɗɓe man hayru woɗɓe maɓɓe man ballan woɗɓe no gaɗirta hayru woɗɓe maɓɓe kucitinan woɗɓe no keɓtirta hayru nden ɓe ballotiri ha dow hayru man wa tawasaw bisabr ɓe gossotiri bo dow muñal e nden ɓe gossotiri bo dow muñal kañum man wiyete muygo ngam sabida diina man muñango umroje Allah muñango kaale Allah muñango koddiroje Allah ceniɗo e nden ɗum man ɗo moye fuu ɗon haɓa muña e oɗon solna woɗɓe bo kañum man mara muñal enen Allah wi kuuje nayi ɗe ɗo kanje wiyete sababu hisgo asar nga alakhira margo imanakuji laaɓɗi margo kuuɗe lattiɗe boɗɗe e noon man bo wallotirgo ha dow kuuɗe hayru e noon man bo wallotirgo ha dow gikkuji boɗɗi nder hoorejum man kanjum man wiyete muñal enen kam ase na surawol man ɗo ngol ewnake ha dow lattago ummatore tefrande wallotira ha dow mboɗe nga wallotira ha dow kuuɗe hayru to kadi ɗo man wiyete yoga ayaje ɗe jawmu deftere o waddani en ha les babuwol man babuwol wallotirgo ha dow mboɗe nga e nden man ɗo ɓe kulol Allah ceniɗo
waddani en ayaje aya ngota waddani en bo be surawol latingol dammugol moɓugol ngol ɓawa man o waddi boliɗe imam shafi'i haade surawol man qala al imamu shafi'i rahimahullah kalaman mana imam nawawi o wi imam shafi'i wi allah hinnomo o wi boliɗe man ɗo manamaje ko o wiman ɗo inna annasa aw aktharuhum fi gaflatin an tadabburi hadihi sura imam shafi'i o wi yimɓe malla ma ɓurnal yimɓe fuu ɓe ɗon goyti ha taskitago surawol ngol min surawol wal asri man ɗo ngol ɗon eftani ɓiɓɓe adama mawɗum ngol ɗon eftani ɓe ɗuɗɗum ngol ɗon eftani ɓe ke'ojum to wonɗo ɓe numigol ɓe taskitake her magol ɓe gaɗingol yeeso maɓɓe ɓe giɗi ɓe kuura be magol kam ɓe tinotono ɓe gurtoto asar nga Allah wiman amma imam shafi'i wi ɓurnal yimɓe fuu woytuɓe her surawol majum woytuɓe her numgo dow mana surawol majum enen boliɗe mako goɗɗe bo o wi wonɗo Allah ceniɗo jippinayino surawol gongol ko lutti surawol man ngol he'anno ɓiɓɓe adama ngol he'anno ɓiɓɓe adama enen ɗum ɓiɓɓe adama mbuketegal wuttudu dina mum fuu surawol man ngol ɗo sawi ɗum ngol ɗon résuma ɗum to wonɗo ngol fistama ɓe paami ngol he'anannoɓe kokangol feere makol yo kadi yani keynitoroɗen be man inchallah ha guidal tammingal warko bo kosen hadisji garɗi dow solnugo dow wallotirgo ha dow mboɗenga be kulol Allah ceniɗo wallahu taala alam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain